بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة خلقنا من آدم وخلق آدم من التراب. الحمد لله الذي اختار الإسلام دينا وجعل نبينا خير الأنام وجعل أمتنا خير الأمم. له الحمد وله الشكر حتى يرضى وله الشكر بعد الرضا. وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. سيبيان جلدو كا لفول ميدين بودو غلدو ديرول ميدين تدنغل ديرول لاول كيسال ميتي الله سبحانه وتعالى يتورندو هاندي مجرني مجارو رندو فودي jarni mo jaarore do fuddi e do nemaaji makko di o wadani en mo ereji makko heewudi di lintotaako. O tagi en immorde be meden Adam, o tagi Adama immorde mbullaari din, immorde leedi din. O subike kaado diina Islam e wonu diina makko ka o rewdo annabaajo Islam yankojo woni annabi meden Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Annabi meden Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kanko woni al-Mustafa al-Mukhtar. Kanko woni oɗo suɓaɗo suɓita hakkunde suɓaɓe. Kanko woni sayyidur rusul, kanko woni imamul mursalin. Oɗo Allah tabaraka wa ta'ala nulirimo yurmede fade dendangal yimɓe ɓen. Nelaɗo hay goto e annabajo hay goto, dendangal ɓe Allah nuli ɓen, nelaɓe annabaɓe, le seul envoyé qui est universel. Le seul envoyé de Dieu qui est universel, c'est notre cher prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. The only universal messenger sent to the world humanity is Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dundo ko alda e sikitare, alda e watande didi. Burnado tagefo, annabi mede Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kanko tuwuni nula do edendangal windere neng, nula edendangal yimbe beng. بل الى الثقلين ونولا فادسلناك الا رحمه للعالمين من نولاري ما ام محمد سيناكو اي الله تبارك وتعالى من نولاري ما ام محمد سيناكو ايورمند وناند ويندرندين يعني ان كو ايورمند ام محمد وناند دندانغال ويندرندين صلى الله عليه وسلم يتي الله ادو او نيما واديدي جولبه سابو واديدي جولدو كو نيما مو انداندا هورما كو نيما سادودو صحابه بن لادو بي رضوان الله عليه نحن في سعاده لو علمها ابناء الملوك لقاتلونا بالسيوف انم بيبي جولبه بن هيدن اندر نيما سي تاوينو بيبي لامبه بن اندونو اودو نيما من اسلام فوتاتا هارينو بي جيتينو الاجي دين ارموجي دين بي حبيدي ميدن في جابتغول اسلام اي جودي ميدن afdal annem ko buri teddude e nema fu ko buri mawnude e nema fu ko nema okede islam fewnire lawol dina uzman ni'am nema tagede adde aduna wade juldo jokkine islam yidine islam wona fier weltorakado dina islam haray sibbe teddube baaw dum duani dem burnado tagge fo annabi meden muhammadin sallallahu alayhi wa sallam en fodondirno gila ñalorma tummondirgol ka ɗerol meɗen lawol kisal ɗo ha hewta ɗeri meɗen e lefi meɗen go wano USA wano ka ɗerol meɗen Abdallah Mombeya ogirde malal e ka ɗerol meɗen mahin ka gesa Saidu andu jangu dina kan e ka ɗerol meɗen comprendre l'islam eɗi wona ɗiɗo ɗeri en fodondirno hande en falano synchronise de ko ɗum wonno en tongude ɗo hara yewtere nden wonay e ɗeri ɗin fuu kono raison yeɗɗana ɗum hande kadi hara yewtere men nden musidɓe julɓe tedduɓe ko yewtugol fi annabi Isa alayhi salatu wassalam almasihu Isa ibnu Maryam woni Jésus Christ Jesus Christ yewtugol fi almasihu Isa seeɗa woni ko lawol kisal e ɗeri kade ɗo yewtere joɗoyto ɗon ko yewtugol en seeɗa fi almasihu Isa ibnu Maryam heɗo gandi fi hen ɗum no duwa yewtede fi almasihu Jésus Christ annabi Isa.
fiyen dum fi annabi isa no duwa yewtede ko sabu piji tati Allahu tabaraka taala o wadi e der fillagol qissaaji din ko wiyete kon waji tande e tasakuye hede gande o wi'en e simore go e qisso qissaaji din bi mana firtu qissaaji din fa ususil qasasa ko firtu qissaaji din labbinambe qissaaji din belajo be wajitoto de Allah tabaraka taala yewti fi nelaado ma annabaajo hay goto de o yewti fi makko wo ka alquran kala nelaado ma annabaajo ma la yewti fi mudum ka alquran o sakki taroy inna fi zalika la aya inna fi zalika la ayatin koko yewta do fi odo nelaado fi odo annabaajo odo qissa dum do hino der mudum maande hino der mudum kawake tin taala e handugole makko kanko Allah e rewede dum don en andi Allah tabaaraku ta'ala tan mo jonni on ka alquran fi yew espace e esplanade don ka alquran fi be don elabe annababe hino duudi alquran are den ko de ayeje jeego ko de ayeje guluje jeego e temedde jeego e chapande jeego e jeego ayewal 6666 verset 6600 ni ayeje qur'ana den e limore tana kufa yankobe den de ayje guluje jeego de ayje guluje jeego e temedde jeego e chapande jeego e jeego ayje e limore tana kufa yanko ben aya wulure on fu ko alqisas wal ibar aya wulure 1000 aya 1000 verse 1000 verses of the holy quran ko fi qissaaji nelaabe annabaabe dum don holli wonde alquranaade den no hittini yewbe do nelaabe annabaabe fi yen hebu katiren finde men den heben katiren famuji men din heben ka wuren gurdan dina e iwtirgol baawo be do nelaabe annababe fi hebugol welaye makko kanko Allah tabaaraku ta'ala do ko go wadi hide yewta fi annabi isa alayhi salatu wassalam ko linazdada imanan ko fi yem beedo gomdinal e dida bun dun ko wonde yewtirande fi annabi isa alayhi salatu wassalam ko kashfu shubhat famuji jilbayeji di julbe buy jogi fi annabi isa alayhi salatu wassalam hara ko jilbayeji yahuda yankoji julbe ben hino bugana ka fondoji mabbe ka haqqilaji mabbe jilbayeji e bange annaba ben enela ben en travers documentji al yahuda be ben en travers cinemaji filmuji mabbe din en travers annaba ben tuugido e din wo bari e din haqqil makko kin tunay e bangene laben e annaba be mi jonna example ji didi simi fedja so ndari annabi ibrahim alayhi salatu wassalam hebe windi deftere be nande the book of the bible stories le livre des histoires racontées dans les bibles so ndari den don deftere the book the book takon the book my book of bible stories so ndari den deftere don ko be hollata de ton wonde annabi ibrahim alayhi salatu wassalam fewndo geddeno e numruudu la'natullahi alayhi kefero geddon nodditino do alla on hedon andi e numruudu on don o gerdune annabi ibrahim awo jetti mo bugi mo kayite kono alla dandi annabi sandari on don sandari gisa annabi ibrahim on e numruudu haraka ka filmuji mabbe maka livreji mabbe kambe juifbe ben kambe al yahuda ben be yetto ma wonde annabi ibrahima hari ko mawdo nayejo wonno girdude e numrud kono haqiqa on annabi ibrahim fewn annabi ibrahim hari ko suka keccho si wiyama suka keccho ko mo hakkunde duubi nogay jowi e duubi chapantati e jowi alla nulata paykuntu sukun alla nulata kadi mawdo nayejo runkitudo nayungu nonno tawda on tigi annaba ko ngun kono onuletake hara ko nayejo onuletake adi hara ko paykum bobu himo jonne non mandeji wonde so noddi toyke so bangini wonde ko onulado Allah haray ko o jabirane tawa mandeji go feenyino e makko gila ko paykum e don andi annabi yahya ko non Allah wiire wa ataynahu al-hukma sabiyya men okkuno annabi yahya on hukmu don ko firete ko alamatun nubuwa wal fahmul amiq men okkuno mo mandeji e annaba ko din e famu luggudo kanko ko mboni annabi yahya ko mbe na takabibru jean le baptiste john de baptiste
Allah wi min okkuno mo ɗimandeji min okkimo faamu ko paykon kono wonugol nelaɗo ma annabajo il faut ara on tigi feƴƴi duuɓi nogay tat jowi ɗin hakkunde ɗon e duuɓi capanɗe nayyi ɗin ko ɗo Allah nuli nulaɓe ɓen annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wa qalu sami'na fatan qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim Allah wi kamɓe tigi yimɓe numuruudu ɓen wonnoɓe haɓude annabi Ibrahima ɓen ɓe wi moodi sami'na fatan en duka sagata kecco yadhkuruhum himo aybina ɗi sanamuji ma himo kambana ɗi Ibnu Abbas maki yadhkuruhum ay yu'iduhum aw yu'ibuhum ko imma himo kambana sanamuji ɗin ma himo jasina ɗi himo aybina ɗi ɗum woni yadhkuruhum imma himo aybina ɗi ma himo kambana ɗi ɗum ko sanga annabi Ibrahima arno naati ka nder suudu rewirndu sanamu o soppi sanamuji ɗin o ƴettiteni ɗum ɗum la'allahum ilayhi yarji'un bela josi ɓe ari ɓe tawri noon ɓe ruttoto e makko o heɓano noddiraɓe faade tawhide on donc ka nder bible je toon ma ka defte alyahuda ɓen ɓe holli wonde Ibrahima ko mawɗo ko ɗum waɗi ɓawo ɓe tourni filme on a tawa Ibrahima ɗon ko mawɗo nayejo kono fewdo o nula wona o nayejo wonno idem annabi Musa alayhi salatu wassalam Musa kadi ko nulete hari ko suka kecco Isa almasihu Isa ibnu Maryam mo wonɗen hiri ko nula tawi ko suka kecco bal annabi Isa ƴentugol makko tawi mo mari duuɓi capantati e tati wurin kanko o heɓano capantati e jowi tawi o ƴenti kanko annabi Isa alayhi salatu wassalam o jippoyto ka hoore leydi ɗo o wura ɗo 40 duuɓi capanɗe nayyi tawa ko julɗo ka islam o maaya o wattine makka o naɓe madina o wattine hakkunde yenande annabi meɗen Muhammadin sa sallam e kabru Seydna Aboubacar on ko ɗon o wattinte kanko annabi Isa alayhi salatu wassalam ɗum ko 40 après jippagol makko ngol dargal ngal daro ɗum ɗo no selli e bindi no selli hadiseje annabijo sallallahu alayhi wasallam islam ko nulete tawi ko suka kecco kono so daari filme uji juif ɓe ɓen alyahuda ɓen e chrétien ɓe ɓen ɓe hollay wonde ɓe hollay wonde kanko annabi Isa alayhi salatu wassalam ma kanko annabi Nuhu ko mawɗo nelaɓe ɓen e annabaɓe ɓen ɓe fo e maɓɓe ko ɓe nula ko fewdo sagata laaku e fewdo keccu Allah tabaraka taala wi ko mi nuli ko rijalan nuhi ilayhim ko worɓe des adultes nuhi ilayhim mbeɗen wahoyina e maɓɓe donc nelaɓen e annabaɓen ɓeɗo koɓe jeune ɓe wonno fewɓe e muɗum haray toɓɓere ɗimmere ko woni yewtinde fi almasihu Isa ibnu Maryam annabi Isa oɗo ko wonɗe yewtirde fi makko ko fi ha jilɓayeji e majjereji ko moƴƴina fi ɓeɗo nelaɓe annabaɓe kon buga ka mass média ji buga ka cinémaji buga e document ji maɓɓe ɗin ha heɓen ko laaɓi e muɗum hara en jokka e toɓɓere tammere nden fi hen ɗum suɓiɗen yewtugol fi annabi Isa surtout e nduɗo lewru décembre ko fewtingol yewtere nden e kamɓe annasarankoɓe ɓen chrétien ɓen e hoore mum e bange question est ce que ɓe mari évidence est ce que ɓe mari prouve est ce que ɓe mari preuve ko wiyete seede wonde annabi Isa koye décembre o jibina fennemɓe nden fenande moƴƴinande ɗon belajo dambugal ngal udditoto fi yo chrétien jogo ɗaɓɓu débat hara ko débat pacifique débat intellectuel fi en yewtu e maɓɓe ha wawen belajo Allah tabaraka wa taala walla en ɓe suuto e nden majjere de ɓewni e muɗum ɓe arta e dina daɗal ngal dina kisal ngal dina ka andanɗa hoorema Allah jaɓata rewirede dina wo e fewdo ɗo sina oɗo dina islam iɗe yiɗi yoɓe aru isan haray en yewta e yewtere belajoɓe contestainde ma belajo ɓe heɓay faamu e mayre ha gaɓi gonga on naafi noon si ɓe ɗuuɗi kan annabi sa sallam makani seydna aliya radiallahu anhu la an yahdi allahu bika rajulan wahidan hayrun laka min humuri naam si aden goto e wi e majjere o ari e peewal aaden goto e wi e bonki o ari e moƴƴuki tawa ko an waɗi sabu o iwi e laawol majjere o ari e laawol diina ko ɗum ɓurma moƴƴande wiyeede ko an jeyi ko woni aduna kon fuu eɗen ñaago Allah yo Allah hawrindin en e ɗin baraji ɗon heɓugol koyete baraji wonde sabu ha goɗɗo feewa haray ko hombo woni Isa alayhi salatu wassalam
Isa odo ko Isa ibn Maryam Isa gedal Maryam wana o Isa biddo Allah wana o Isa biddo Allah ko Isa gedal Maryam point chrétien beben ko be wiatamo ko Isa the son of God the son of God ben namo the son of God ibnullah baawbe wi Isa biddo Allah tabaaraku ta'ala yeti en ha honto dum mettimo ha honto dum satte makko kanko Allah tabaaraku ta'ala hay taguli makko godi o tagi manifestanimo wano kammu ngun e leedi din e pelle den Allah tabaaraku ta'ala wi takadu samawati yatafarru aljibalu an da'u lirrahmani walada Allah subhanahu wa ta'ala wi takadu samawati yatafatta apew asamawuji din di fetcho apew asamawuji din di fetcho takadu samawati yatafattarna apew asamawuji din hidi fetcho asamawuji din hino do'a hidi fetcho asamawuji din no do'a hidi fetcho leydi din hino do'a hindi seko kamuli din hidi do'a hidi kamuli din hidi do'a hidi boro di munchito ko doni takadu samawati yatafattarna asamawuji din apew hidi fetcho watan shaqqul ardu leydi din kadi apew hindi seko pelle den kadi apew hidi fala hay ruyude fi hen dum anda'u lirrahmani waladan fi be noddani Allah jo yurmede biddo sabutum be wi Isa ko biddo Allah Uzairu ko biddo Allah al-Yahuda fibi wonde Uzairu ko biddo Allah annasaran ko ben kristien ben fibi Isa ko biddo Allah Allah taja apew leydi seko apew pelle de ruya fi tumbe wiyani Allah biddo anda'u lirrahmani waladan just because they called for Allah a son bay tumbe wiyani Allah biddo ko odo catastrophe falano wadde musibe julbe teddube fi tumbe wiyani Allah biddo apew odo catastrophe o wada tayib yilti non ko qur'ana janni ko heewi e ko qur'ana janni en kon wonde Allah ala biddo lam yattakhiz waladan wala sahiba lam yattakhiz sahibatan wala walada Allah wi kanko Allah jogitaaki biddeni ko wite kon bingu sahibatan on firo ben ko firi ko zawja lam yattakhiz sahibatan wala waladan wana biddo dum do ko qur'ana jonni en ko qur'ana jonni en o concretisation do wonde Allah ala bingu wala biddo Suratul Ikhlas simore tawhid ning Suratul Ikhlas ko suratul tawhid Qul huwallahu ahad wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Dedo simore Suratul Ikhlas gila ka simore nin fuddi hanka de haadi ko sifaji Allah tu woni e mayre sahaba jo nelado go nelado imminno mo hore kunu be yehi be neboy wano lebbi je di hanje na hibe ka sete yagal ton bawo be hewtiti te kanko ni horejo on nelado landi jama on ko hundu yudon fi yeso jomon on be wi nelado o yeso jamen no moddi mo keldi kono mo mari problem goto ko me woni ton kon fu ha men hewti do kalande o julni men en tant que commandant o janganay men qul huwallahu annabi sallam noddi sahaba jom be landi mo ko honno du woniri o wi nelado do gandi fi hen dum inna fiha sifatur rahman wa ana uhibbu rahman simore den qul huwallahu ahad de fu e mayre ko de sifaji Allah jo yurmende goddu go ko wana du ngala ton min non Allah jo yurmende no welalan bite goddu go hejata ka hundu ko am buri den si mi waba ta julude darbe didi sina darnde go hebayi qul huwallahu ahad tawde simore den de fu e mayre ko de sifaji Allah non no welalan Allah sallam be maki mi yetti Allah mo bonnaari jikki an den e maada Suratu at-tauhid mano ye suratul ikhlas Allah tabaaraku ta'ala wi e ngemayre qul yeto be huwallahu onko Allah qul huwallahu ahadun Allah mo be o ma landade fi mungon
ko bajjo goto senido ko fi en dum Allah wiraari don ay o wiari en hede wi Allahu wahidun tayyib arabur ne hinde feewi ko noinde manki Allah wiari qul huwallahu wahid sabu wahid ko en kala non ka goddo wi en haray be wole fi 2 sa wi 1 haray be wi 2 1 ko be wi 2 kono sa wi single hedo ngani dum ala dimmo ko dum wadi Allah tabaaraku ta'ala wi qul huwallahu yeto be Allah mo be o ma landade fi mu ngon ahadun ko bajjo mo ala dimmo as-samadu kanko ni tugorte don lam yalid o jibinari jamais enfanté ni été enfanté. He was never given birth to and never gave birth to. Ojibinari ojibinaka. Walam yakullahu kufwan. Latanakimo kufwan yerujo ahadun haygoto. Hedo ngandi biddo ko nando baba. Ko inete ko tel père tel fils. Like father like son. Like father like son. Tel père tel fils. Donc o wawata wonde kanko Allah. O ala dimmo ala nando ala ko gasata nandindine jombi debbo be wondi debbo jibinani mo ma ha hande yari ka goddo jibini puccu bi mana bani adama ko jibinta ko ko wa bani adama hay si solbitande wadi e tagungu pigme yagal ari de to ma piji go ko natay ko neddanke jonnon Allah yude en do lam yakullahu kufuwan ahad ko dun do firtiri ayeje den lam yattakhiz sahibatan wala walada dun do ko yo laban kala juldo e bangi annabi isa sabu wadere balere no jetta fawa e fi bangi annabi isa wonde isa ko biddo Allah dun ko wadere balere ko al yahuda bento ni annabi isa bawo dun annasaran ko be lowa on toke don christian be ben hebe habiti non kadi kambe kadi be pikay on toke don bibbe julbe ben ko dum be on tournirande di filmuji mabbe be traduisade e pular be trazida ye soso be trazida e maninka be trazida e lang lokoji din fi yo dernier africain jo on won finde bonde wonde isa odo ko biddo Allah mo wuri di enen finde don ha o mayi de keferaku balehu annabi isa wona o biddo Allah wona o Allah christian be ben hakke ko Allah jarribi be kon kambe christian be ben hibe fejje den tobbere don kono ko bone al yahud so ndari suratul fatiha simore de julitte de labi sappo e jeedi der nyallal e jangay de labi sappo e jeedi der nyallal suratul fatiha hino der ton o ghairul maghdubi alaihim waladdallin jangari fatiha julde mun sella a jangay fatiha labi sappo e jeedi der nyallal hida wiude Allah ihdina suratal mustaqim Allah fewnin men lawol focci ngol Allah fewnin men lawol islamu ngol Allah accu men ka hore islam Allah jokki men islamu Allah ta accu men majja ngol lawol islam Allah beydu men e jokkugol dina islamu kan du woni ihdina siratal mustaqim fewni men lawol focci ngol siratal ladina an amta alaihim lawol bembe nemin da e dow mudum woni be nemina be dow mudum Allah no linti be nokkugo e simore ko kategori ji nay ko minan nabiyyin wahid annabiyun minan nabiyyin wasiddiqin dido ثاني والصديقون ومن النبيين والصديقين والشهداء مرتير ببين بشهيد بين والصالحين يفن إن كبيدوني الذين أنعم الله عليهم بيبي الله نيمين يدومون وي من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا Allah wi wundina gol beedo wonda e beedo jokkondira e beedo wona groupe beedo haysi be hikki ke yeso ene dem baawo kono ta ko en partenaire be beedo Allah tabaaraku ta'ala wi dum moddi jokkondiral waawana hore meden adandi en turiki Allah laabi adandi a turiki Allah laabi sappo e jeedi nyallal ko ta Allah accintine islam yo Allah jokkide islam yo Allah beedane pewale dow islam wiuda hon dum ka sakkitorbe hara ko lawol be nemin da ben e dow mudum ghairul maghdubi alaihim harana be be tikkere ma woni e dow mudum sahaba be landi nelado enene lado be tikkanabe ko al yahud nelade ko hombe Allah tikkani ko hundu wadi Allah tikkani Allah seytinani al yahudan ko be ben ko sabu ko be wayli dinaji nelade
ko sabu ko be habi annaba ben kon enela ben kon be wayli tawhidon les juifs the jews enemies of the divinity hedo ngandi ko be aybe gotimbaku ko be aybe gotimbaku allah ngun ko kambe wi allah dido kambe wi ani allah biddo ko kambe wi i wonde allah ko ronko wo allah ko fawtido o golli de lendi o samedi o golli gila lendi sonde to saturday ko kambe wi allah gollu gila lendi ha e samedi tay o ronki o fawti e dimanche ko ne nyalande be ndata sabbat the day of rest nyalande de jomirado on fawti den e mum allah tabaaraku ta'ala wi kanko takko takkon fop tampere ronkere nangari mum dum kadi qur'ana fitti dum itti haqqilaji himbe ben wonde allah ronkuno al yahuda ben ko be aybe tawhid ko kambe bonni be annasaran ko be ko kambe pete christianity kon hande kambe jannibe wonde isa ko biddo allah be wi isa ko be fejji don be wiyani allah biddo be wiyani isa allah bi mana be nabi isa e wiugol mako biddo allah dum be yawri dum don allah be yawri isa kadi borugol mo e neddanke yagal naba mo e allah yagal ko dum wadi en tawahi be wiya isa ko biddo allah di fo e majji ko palje di fo e majji ko di majjere di fo e majji ko kongudi keferaku laqad kafara alladhina allah wi woni heferbe be wiube heferdini be wiube isa ko allah almasihu ibnullah be wiube isa ko biddo allah ma wi isa ko allah be do be woni heferbe wona be jul wona be croyant they are not believers they are disbelievers wona be gomdin be allah fiw ko be yeddu be allah tabaaraku ta'ala be alaka di dina selluka jabe teka ka allah dina mabbe ko fijindaru dina mabbe ko pagayi dina mabbe ko magara joddi dina be allah allah tabaaraku ta'ala wi فمن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين كلا دابودو دينا كو ونا دينا اسلام كو جوكا الله تبارك وتعالى لن يقبل منه او جابانتاكي بوما بوما فا اون دونكو لترتيب الكلام لن اونكو نفي الابدي سا هاوتيدي فا لن هاري كو ييتاغول ما بوما بوما وا وا وندي الله وي فا جابانتاكي بوما بوما كو بيوني ريودي الله كا تشوتشيجي مابي كا ايغليزي مابي wa huwa on jokkudo lawol ko na islam fil akhirati nyande darangal kalakara min al khasirin ko jeyado e hayrube ko jeyado e perdube dum hiden do andude dum fi yo haqqilaji men din deju dede inna goddo ko siddo meden ma inna goddo kanko kadi ko allah woni rewde ma inna kanko kadi mo e dina hada ya andu taw site allah no jabi kan dina makko don e si tawi gal dewal makko don no jaba nam himo inni dum worship adoration himo e rewde allah kono allah no wi memata allah wi i memata dum don bayna kader islam ga wada golle makko den ko mere wa huwa fil akhirati min al khasirin haray ka darangal ko jiyado e perdube annabi isa alayhi salatu wassalam ko mo al yahuda ben ataki attack hulbinido yettugol salatu wassalam kanko tigi ko wi ka suratu maryam ko bobo penu nene makko maryam no jogi mo addi mo e debbe hunni no sekki mo ma no rapi mo e linje addi yaltide makko jerusalem ardu salim ma ihem don baitul laham bawo o yaltidi e makko al yahuda be fo hawi beni ndare o debbo mo jombaka debbo vierge a virgin woman with a son une femme vierge avec un bébé debbo mo gorko meeda memude gor meeda andude gorko o ardi e bobo be no wadi zina be wi ya ukhta harun ma kana abuki imra'a sawin yo bandirawo haruna baba e ma wonano adem bondo nene ma wonano debbo haylotodo yi an ko honto ittuda bobo baba ma wonano adem bondo ma kana abuki imra'a sawin be maharina adem bondo andira do bonki wama kanat ummuki baghiya yumma ma andira no ka hayla gol yeyito ko honto ittuda biddo a jombaka ko honto ittuda gorko me marima fa asharat ilayhi te yalla wadi ko fongo ngalla wadi plangon fa asharat ilayhi
فأصارت إلي أسبي بوبون فأصارت إلي أسبي بوبون قال بوبو أوي بوبو أوي إني عبد الله دونكو إيسا جيزي كريست المسيح إيسا بن مريم كدانكم بوبو كبيرشو إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني وجعلني نبيا أوي إني نومين عبد الله منكم جياد الله لو سيرفيتير ان سيرفيتير لله I'm a servant of God. I'm a servant of the God Almighty. Je suis un serviteur d'Allah. Inni Abdullah. Atani o kilande do deftere taw Injil. Il m'a donné ce livre saint, qui est l'Évangile. Waja'alani nabiyan. Et il a fait de moi un prophète. He made me a prophet. O wi go inni Abdullah min ko mi maccu do Allah. Atani al-kitaba Allah okila deftere ko mi wajoro on waja'alani nabiddo ma kongol Allah kaku woni de ayeje nulle part o watti don kade o wi waja'alani mubara yawm o wi waja'alani o wi kanko Isa waja'alani mubarakan Allah wadi lan barkinado yawma wulittu gila nyande mi jibina wa yawma amut e nyande mi mayoita sanga mi yenti mi jippiti ko dum fuddorde yewtende nane annabi isa e mo yenti e ngaro ya joni dum kat depi dubi heewdi adonuleede annabi mi muhammad sallam isa yenti himo doga ka asama wana non isa tu woni annabaji nelado wondo doga ka asama ka allah de annabi idrisu alayhi salatu wassalam kanko kadi mo doga annabi idrisu kadi ko yentudo allah subhanahu wa ta'ala wi ورفعناه مكانا عليا من توني اودو ادريس اودو من نبي مو نكو توودو فيروجي دين فوكو كو وند من نبي مو كاسينغو اسما جوابو كانكو ادريس هيمو دون النبي عيسى نو كا اسما دوتون بيدي دو بي جيبوتو كونو النبي عيسى كانكو جيبوتو كوبايلا سا تاكو كدارنغال داروتو دون بيتويكي كو دوبي 54 ادونا اكزيستاتا hare aduna lanni ko duete fendi mon don ama Gideon on o lato ido ngandi ama Gideon on hay scientific be benno yewti fi ama Gideon on hay opera e Hollywood on hino tourni filmu so ndari Bruce Willis himo mari filmu ama Gideon fende tout chose fendu monde izan science on no jabi wonde ndu adnaru do lannay defte tel lide den ko dum humpiti en jon non ko honno goddo darotta mor. Et après la mort, c'est la fin. Après la vie, c'est la mort. Mais après la mort, c'est la vie encore. Et puis c'est la, ça sera la vie éternelle. Si dans le monde, dans l'année, maïde maden, ari maïde anden ari maïde menden ari, haren gourna men aduna intahad dunia. Ono wona wasi fi men lanni, en immi toto kadi bao maïde den. La Buddha min al ba'si ba'd al maut. En immi toto bao maïde den. Allah tabarak talawi, قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ياتو بيو محمد أدي بين ساكتي بين كو إم من تنوي تيدون في دارو يغول فادة إراندفو أندادون كا أهو دال أندانغال دوني دارنغانغال كمحشر إذن إيسا أودو جابي صلاة والسلام si o jippike o wonay ka hore leedi do duubi 54 si o faato ko kanko warata masihu dajjal masihu dajjal ko wiyete lo faux prophet masihu dajjal ko wiyete the false prophet o feño yey ko telereng Iraq e Siri to woni ko feñirta kanko masihu dajjal ka wiyete manarul bayda don manarul bayda ko don masihu dajjal feñirita masihu dajjal ko yitere wotere o mari de ya holli hinde boni yitere nden woɓɓe wi fillayji go wi harede hakkunde tinde nden do hakkunde mbay mbay koji din hakke ko kani ko wulbini woɓɓe wi harede kande won de yira e nano e ba nano e nyamo wano de yirta yeso non de daare no koldi tagudi makko nden ko neddo kanu do hulbini do o feñe kanko masihu dajjal o wara yimbe o wara yimbe o wara julbe ben kala mo nangi o landomo da gomdini rewete do wada mi masihu dajjal e da gomdini nela do jokkete do monamin
si on digi nihi o wara on don o wara o wara o wara ha so hawrundiri e loobe imanu ben be wi so hawrundiri e loobe iman ben don jabanay monde ko alla ko nelado o gerde non o anina julbe ben kanko masihu dajjal so ndari hadiseje no wodi teleren hadiseje sappo e go teleren sappo e go hadiseje sellude ka annabi sallam janti alla o moluri alla e bone masihu dajjal den hadiseje don jeegoje den fo no humudire julde jeegoje den fo no humudire min azabil qabri wa azabin nari wa min fitnatil masihid dajjali onno no jeya e din azkarji allahumma inni no min a'udhu bika mi do molore min azabil qabri e bone lette qabru wa min azabin nari mi do molore kadi e bone lette qabru wa min fitnatil masihid dajjal allah e bone masihu dajjal masihu dajjal ko aden hudado ko yen toro allah yo allah dandu julbe ben bone makko si odo feñi o iwri manarul bayda amira e palestine o wallito zif be ben hore julbe ben o wada degaji molanaadi ha be tamjino victoire ha be tanjino victoire o kamba non o wiyamdo yaade makka e madina mi bonnam suudu kaaba nun mi irto ya qabru muhammad o mi jinsi jinsi no o wada dum o fokkita o fotta e annabi isa alayhi salatu wassalam hala julbe be mapike yi'i dole makko den kanko masihu testi who can stand who gonna stand by his way hombo wawi dartade daro yeso masihu dajjal wi'a baray mo de nyande dare tawa on juldo ala julbe ben toro alla alla faabo min allahumma surna ala al masihid dajjal allahumma surna ala dajjal alla wallu men e hore dajjal kon non kada do du o hakke ko tata de nyande dare julbe ben no huli fewno don annabi isa jippoto annabi isa regilay mo be fuddoto bimbi be pira hakki kidi annabi isa war ko du wadi isa o do ko gatilul dajjal kanko warita dajjal so wari dajjal o do kanko annabi isa o yaha wada umra ka suudu allah hormanteru makka o ara o faato o adde madina o wattine hakkunde nelado e sayyidina abubakrin hadiseje den e koko mi shahidon ko jettuden kon e der yewtere den do ko isa jippitoyto izan jippa gongol an nuzulu min muwasafat wa sifat en andi jippo yagol jippito do ara wona mujahid habido wo keferaku yedda kretien be min ignorabe yedda be jasina fi mabbe wi on wayli ko mi accirno on kon dum annabi isa o waday dum ka nouveau testament ka evangile ji acte tigino amariton verset go ka wi don yimbe ben aroy o wi yimbe ben aroy mark kadi filli on fillaye don ka linjila makko injil marga kanka do filli dun kanko mark ka evangile makko ka gospel makko wonde yimbe aroy pito ele ko de annabi isa nabe éloignez-vous de moi keep away from me éloignez-vous de moi ibtaidu anni wo itela yimbe be wiya e isa meden habbino ma meden holima meden gomdimma isa wiya kono on wayli ko mi wonno kon on wayli ko mi accirno on kon on wayli ko mi wonno kon on wayli ko mi accirno on kon on wayli ko mi wonno kon on wayli ko mi accirno o wiya kanko annabi isa mi wolanano on wonde kala yiddo lan yo gardu yo maru yo jogito ko mi janni kon quiconque m'aime garde mes enseignements whosoever loves me hold tight do lan o nangay o jogo ha satta ko mi janni kon kon dun isa janni ko wonde isa alla ko goto isa ko dun janni alla ko goto mo ala dimmo isa ko dun janni ko wonde na o biddo alla ko nulado alla inni abdullahi didan annabajo ko dum do annabi isa alayhi salatu wassalam ko dum do o janni izan si tawi be kretien be no yidi isa yo be jogito ko janni kon enen julbe ben kan en wada yidi annabi sede annabi isa no welay
mawdo men si jibini biddo wi'emo Muhammadu watta don kadi Isa Muhammadu Isa sede annabaabe dido nelaabe dido jeyaabe ulul azmi njowo burbe wonde patron e nelaabe fu be hawtindira inde bobon e ben dido Muhammadu Isa sede jo on yata le quatre coins cardinaux chrétien jo wietedo Jesus chrétien jo wietedo Jésus ay bata on nulle part ka hore leedi do nulle part ala wietedo Jesus ma Jésus gongol ko giggol majjere be jogani Isa alayhi salatu wassalam wona giggol gandal wona giggol ko selli ko al yahuda be waylani be haqqilaji mabbe din sengo kami arta don e tobbe de mi wiiden mi banginanay ko yen wakilo hara misconception on o iway partage en video on kala mardo siko pullo accitudo islam nate christianisme hedino mo video on satawi o convaincaki hara dambu galangal min hino udditi fi deba sitawi mo convainki ara yo jabo sintira numero angon mi afishaymo ma page meden lawol kisal afisana en numero angon fi sitawi yewtere den hewti si yewtere den hewti chrétien yo taymo contesti ma porte est largement ouverte my doors are open for debate hara dambu de ande min hino udditi fi deba komi woni wolde kon komi woni responsable ko ngudi andin annabi Isa alayhi salatu wassalam o wi ari nil par kader bible wonde ko alla o wi ari nil par kader bible ko biddo alla bal ko wowla kon fi Isa wonde ko biddo alla ko Jean woli dum kalinjilare makko so ndari Jean 3:16 Jean 3:16 so ndari ka Jean 3:16 dum woni linjilare makko den ka simore tammere ka aya sapo e jegabo on yi ay dum do ko ko mi wiyon do kanko Jean o wi for God so loved the world that he gave his only begotten son o wi bawo Allah yidi Allah di biddo mum bajjo on donc Jean ko kanko inni Isa biddo Allah wona Isa John called Jesus the son of God but Jesus never called himself the son of God ko Jean inni Isa biddo Allah Isa medari nodditade ko biddo Allah dum do yo laban en pos tawi wodi yeddudo dabbite numero don ka windi don Abdallah mombe yaba c'est moi comme on est responsable comme wi ikon do 622 27 11 67 kala wondo pref haray kala yeddudo dum don la porte ouverte en wadai hein en wadai Coran et Bible sur table en walina Qur'ana et Bible ndaren labana on pos wonde Isa medari wide ko biddo Allah haray tobbe no do tati en deden tobbe tati don ko selli da finde meden e Isa tawasi en holi ke dum don en gomdini dum fi Isa haray ko en julbe bangi Isa he don andi si a gomdini ne labben fo a yeddi Isa haray woni kefero lanu gomdinangal on tigi sendindirta hakkunde ne labben lanu farriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la nufarriq bayna ahad enen en sendindi ta hakunde hay goto enela ben ko dum si wonden julbe ko hadi al-yahuda isa be habi annabi isa be girdi annabi isa be hay warugo annabi isa kadu an yaqtuluhu be fala mo warde allah tabarak taala wa yamkuruna wa yamkuru allah wallahu khairul makirin hebe ebude fi wargol Isa Allah kadi no ebude fi dandugol Isa ko dum si Allah jentini mo ittimo ka leediga bayka kadi mo dadmo dow Allah ci dibe ka leediga yanneji mabbe bondi din kambe al yahuda ben ko din anneji mabbe bondi non be woni junjude hibbe ben do be tourna film hoy be winda document hoy be yalta be emina missionnaire be arobe jinda ka fulawaji yewta salatu wassalam ko non min mi woni no victime nyande go parce que mi woni ka église seda fi dubi seda jimi do janga bible ko e sifa din piji don hola gol ko be wolata kon sikka ko e sobe be woni ko non mi batternobe kon alhamdulillah tay baba be mi marnobe be fatike mi do torani be du'a yo Allah wadu aljanna werde mabbe o ma bay ko baba en antay be keldi ko dun si tawi christianisme wawano lan yolude naba fiw be jabbiti
sabu ko kambe adila jannude diina jannilan qur'an mawbe hari ko hunjibe qur'ana hunji defte heewde wakkilibe sina dun num franchement hari tiyam donc ko meno yewde kon do fi mun ko mi andi ko ko mi humpiti wana fi boyide ko ko mi humpiti e haray tobbe tati de yewte den fi annabi isa en yewti aranere den ko honɗum julɗo duwa fiɓude annabi isa alayhi salatu wassalam ado e garde ɗen toɓɓe ɗon a fiɓa e isa oɗo nulaɗo allah annabajo goo a fiɓa e annabi isa oɗo ko nulaɗo allah annabajo si a gumɗina wonde isa ko nulaɗo allah ma annabajo allah haraye ala diina nelaɓe annabaɓe sa jaɓi yoga a salike yoga a woni kefero ko ɗum waɗi alyahud kuffar ado ɓe wiyande taw allah ɓiɗɗo wiyede usair ko ɓiɗɗo allah kaɓe sali isa ɗon kafaru bi zalik ɓe woni heferɓe sabu ɗum annasarankoɓen kadi christien ɓe ɓen kaɓe sali annabi meɗen muhammadin sa sallam ɗon tawi fi makko no sifa defte maɓɓe hino laɓani ɓe pos fi makko ɓe salimo saru kuffaran ɓe wonti heferɓe ɗon e ɗon sabu allah saletake allah salantake allah wona o salanteɗo ko rabbun yuta'u wala yu'sa rabbun yuta'u allah ko jomiraɗo ɗofteteɗo mo yeddetake o yeddetake geddi ɗin noon no mari escalieji allah wowla fenna ɗum ko kufrun bawa ko keferaku regardez même o wi wonde allahu tabaraka wa ta'ala oɗo ko allah ko ɗofteteɗo mo yeddetake joni ɓay jama on no hawji fi posugol question ji inchallahu ta'ala miɗo guerde mi ɗaɓɓa darorde oustaz je voulais poser une question allahu tabaraka wa ta'ala ko jomiraɗo ɗofteteɗo rewe mo yeddetake mana ko ɗofteteɗo mo yeddetake ko wotinɗinteɗo waddine mo kafindi ay yuta'u wala yu'sa yu'bad wala yushraku bihi oɗo ko allah ɗofteteɗo mo yeddetake reweteɗo mo kafidatake e goɗɗum woni allah tabaraka wa ta'ala alyahudaɓe salani allah ka isa ni allah ka jokkugol gomɗina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗo kadi kamɓe kadi ɓe yalti ka da'ira iman ka kuruwol kamɓe kadi ɓe yalti joni noon a gumɗinay taw gumɗina taw wonde isa oɗo ko nulaɗo allah ko annabajo kono watta ɗon toɓɓere tigi tiguire nden hoolagol ma isa ko nulaɗo allah hoolagol isa ko annabajo ta yejjitu ɗum ɗo fof koye miran goto tumboto miran hombo ndulu makko ngun nulede makko nden wona e aduna on fof c'est pas à tout l'univers not to the whole universe Jesus was a messenger, a prophet of Allah sent to the Israelites. Yo. Ɗo woni important. Jésus était un messager et mais au peuple d'Israël. Ko nulaɗo ko faade banu Israila woni ko nula kanko al-Masih Isa ibn Maryam. O nula ka yadno fuudi. Jamais. Ko nula ko e banu Israil donc e nder ko gomɗinta kon isa ko nulaɗo allah ɗum ko iman muju global iman mufassal on iman précis on gomɗinal ma hoolarema détail nden gomɗinal ma détail on ko wonde isa ko e banu israila o nula généralement ko nulaɗo ko annabajo nam mais compréhensivement koye banu israila woni ko nula alqur'ana no confirmi ɗum ɗo bible en dawi allah wi wa rasulan ila bani israil isa oɗo ko nulaɗo allah kono ko faade e banu israil goo nulaɗo faade e ɗo ko qur'ana ka bible isa alayhi salatu wassalam o wi so dari acte des apôtres acte koni yiiro ton
son dari ka proverbe acte et proverbe ko bible je didi ko gospel je didi évangile je didi wonde ka nouveau testament acte ko wi wonde annabi isa nyande goy moy hore lawol himo yahude debbo dogi ari annabi isa nangi koy den o wi maître karamo ko en o wi bobo an jinna no nangi dum himo fadda jinna mi tori ke on karamo ko en sene mo chanol lamo nyawndo mo annabi isa ndari talibabe mum ben apotre be ben disciple ben o landi be sudu israël dum on tuma annabi isa ni o femme éloigne toi de moi o femme éloigne toi de moi keep away from me woman o woman keep away from me kwa yo debbo potito lang ayyatuhal mar'a ibta'idi anni wodito lan potto be pottini mo annabi isa yilto ya moccana mo jio makko mo jibbiddo makko mo jinna nangi on babe girdi hante annabi isa tigi fi jama on fu fidani suddi do on tuma annabi isa fewti mo wi o femme il n'est pas bon de prendre le pain dans les mains des enfants et jeter aux chiens. O woman, it is forbidden to take the bread from children and throw it to the dogs. Ihana no harmi yettugol nyamete faybe ben e juude duwa ka yettugol nyamete e juude faybe ben bugano bareedi din gato e bireedi mburu ko pay ko jogi ko njabita bugano da bareedi din dum hana kono debbo faamari ko annabaajo woni yewde kon o jokkiti kadi on tuma annabi isa ene mo o faam je ne et I am sent to the last sheep of the I am not sent but to the house of Israel annabi isa wi minulaka sina faade e suudu israeel dum manitende do toppere bungina mo bari li abubakar nene baba jul e kala julbe partager video hewtino mo musibbe meden ben ko dum do annabi isa ko dum do wi je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'israël min minulaka sina faade e dammu no majjiri ben gure israeel den komboni israeel dum do doa den notude mo ya famin yaqub ko wiete jacob le prophète jacob annabi yaquba odo ko kanko wiete israeel ko yaqub annabi yaquba jacob ko kanko jibini annabi yusuf o jibini annabi yusuf enene goto mum o wiete do bunyamin on ko on benata benjamin tola ko wiete kon elina tola benjamin tola ka hebreure kono sa wi benjamin ka grek ma sa wi benjamin jon ka anglais ko the one loved ko goto yida don jonnon be do dido tawti baba goto be mabbe be ya sappo ko be woni banu israila ko be do woni cuudi sappo e didi di alla yewti fi mudun ka alqur'ana isna ashqiban e isna ashara asbatan umam ko be do sappo e dido annabi yusuf e minyamum bunyamin benjamin e be ya sappo ko be woni isna ashara asbatan tani rabe annabi isappo e dido alla wi umaman be do ko be moftaluji bi mana ko be cuudi ko be gori heewudi ko di woni gori israeel din banu israeel taynon o do debbo arnodo no nanga koyde isa de yo isa yilto nyawda biddo makko on o do ko kananitijo selon la bible la femme venue de canaan the woman came from canaan and canaan is the land of the cananites the cananites are brothers of the arabs mandi canaan cananites be ben be do ko sibbe arabe ben dini israeliyan ko ben bado diral mabbe gal kambe cananites be ben e arabe ben ko ado annabi isa annabi ibrahim bado diral israeliyan ko ben e arabe ben ko gilay annabi ibrahim dum ko non tarikha janniri
biɓɓe annabi Ibrahim Ismailu on tuma Ishaq jibina kono son jangi bible ko renversa ɗum ko junnita ɗum selon bible on ko annabi ko selon bible on ko annabi Ishaq ada jibinede si annabi Isa jibina no wana non woniri ko annabi annabi Ismailu ada jibinede Ismailu odo ko kanko woni baba arabe ɓen kanko woni mama soro arabe ɓen Ishaq kanko woni baba kanko woni mama koni woniri annabi Isa o sali odo de o salani odo suddido sabu mo andi o nulaka faade arabe ɓen o nulaka e kananiyanko ɓen ko nulako Israel manditede ɗo toɓɓere moƴƴam daron kadi ka Jean Jésus envoie les douze apôtres. Dans la Bible, comme on voit l'apôtre, on voit dit. Jésus envoie les douze apôtres. On voit dit que Matthieu, on voit dit que Jean. Son dari ka Injil, Johanna et Injil, Matta. Kwete kon, the Gospel of John and the Gospel of Matthew. The Gospel of John and the Gospel of Matthew. Jean et Matthieu, on voit dit d'erton. Jésus envoie les douze apôtres. Annabi Isa no imminde talibabe mum ben sahabaabe mum ben sappo edido ko hun dungo wajinobe o wi n'allez pas dans les pays des samaritains restez chrétiens d'Israël et prêchez la bonne nouvelle Allahu akbar o wi dundo ko bible woni makande Annabi Isa no nulde bible woni makande teddungal meden Bible wi annabi Isa no nulde talibabe mum ben sappo e dido o wiibe wowo taw yawle kaleede lesobe rewade le payen lesobe ledde ben rewa dun ko onbe ko wano Egypte nun on tuman statue firawnaaru wonno nun dun e do gandi ko firawna o do mo annabi Musa hawrondi non ko woni firawnaajo kala bantejo on arnodo wi na ko lesa nandintina e lamɓe on kon woni ko rewete ko min tigi na ɗum hari ko statueji nandintinaɗi lamɓe ɓen ɓe rewayno saudi arabi saudi nin qatar oman ɗe leyɗe arabu fop ko lesaynoɗe leɗɗe e kaaƴe rewa iran irak ɗum fop suriya fop koko leseteɗe ɓe rewayno amen ɗum statueji ɓe rewayno donc si annabi Isa wi wotaw yahu sengo ɓen lesoɓe rewa haray alwasaniyuna al arab ko ɓe rewoɓe sanabuji arabuɓe ɓen o wi n'allez pas vers les samaritains samura'a he jilluɓe wuriduɓe hakkunde arabu ɓen ka leyɗe arabe ɓen tawoɓe wona ɓe ɓaleɓe africain ɓe wona kadi ɓe arabe bimana janamɓe israil ɓen e arabu wuriduɓe ɓen e maɓɓe ko ɓe wiyete samaritain haqiqa tan son daari ka encyclopédie ko non tawroton ko ɗum waɗi e konti indien ɓe ɓen e samaritain ɓe ɓen heɗo gandi noon sin goɗɗo noddi hande ka hoore leydi ɗo leyɗe wiyete hara o heɓi majorité inde chine son ƴetti inde chine iran en ɗeɗo ko leyɗe populaire je aduna on ni inde ɓuri ɗuɗde adunallan fo ƴetton chinois yajuje e majuja hoy koy heɗo gandi cincon no ɓuri fayda ko ɗum ɗo wi wo kanko o falaka guere saabu mo mari worɓe ɓe o darna a man behind a man up to the white house o wi kanko mo mari yimɓe dongal gorko ɓawo gorko hanka maison blanche ɗo andi kan haala ɗon ka wawno wa ko lanɗo kore o wi kon fi amérique donc haray worɓe no wodi ceerno ɓeɗo ino ɗuuɗi joni noon Isa wi wotaw yaru to wotaw yaru to wotaw yaru ka arabu o wi wone hakkunde leydi israilu ndin ɗo noddonɓe faade e komi jonni o o wi rest in between the land of Israel and preach the good news o wi wone ka leydi israila ɗo yottino nulal moƴƴal ngal habare moƴƴo on altugol noddoya goɗɗo go mona israiliyankojo ɗum ɗo kadi no holla wonde annabi Isa ko nula ko faade e homɓe ɓe gure Israel nden ɗum ɗo a gomɗinayi ɗum ɗo gomɗina global on Isa ko nulaɗo Allah gomɗina détail on kono koye banu Israel o nula toɓɓe premier point
point din mon kadi ka be nadi tundi don kadi e hakkilaji imbe ben ko point wonde Isa mayi don kadi gomdina wonde Isa ko mayowo kullu nafsin dha'iqatul maut fa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah فَمَنْ زُهْزِهَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ وَالْفَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ اللَّهُ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ وَنْكِي بِمَيْدَ أَيْمَيْدِ غُمْدِنَا عِيسَى كُمَا يَوْ مَي إِنَّ پَا مُور دَابُور جِيزِي وَا مُورِير مَي إِنَّ پَا مُور دَاي وَنْ دِي but he's not yet dead. Gumdina dum Isa mayay kono mayari taw misconception confusion molana do be addi do fi yobe nango hakkilaji imbe ben fi yidingol imbe ben fi Isa o be na ile mor a cause de nos péchés. Be inna wonde il est mort à cause de nos péchés. Isa mayi ko mayani ko fi bakatu jimen di enseigne et c'est pas ce que la Bible a enseigné. Wona dun Qur'ana woni nge jarnude wona dun kadi linjila jarnuno. Linjil injil Bible ko janni ko wonde ko Allah woni dandowo on annabi Isa wari ko yottinowo himo jogi linjila on deftere makko den Allah no jonni mo mujizaaji wano nyawndugol bumbe ben e taja kolli en e immintingol maybe fi yo ben seedi to ko nulaado Allah Allah no yobini Allah no wadimo yubrihul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta bi iznillah par la permission d'Allah e dunga ye Allah Isa no nyawnda bumbe mo nyawnda barasobe e hore dun kadi mo immintina maybe be seedi to ko nulaado Allah be walto naam. Kodundo woni fi Isa zalika Isa ibn Maryam qawl al-haq kodundo woni Isa gonga jom wonde Isa odo o mayari taw Allah tabaaraku ta'ala ko wi ko bal rafa'ahu Allah ilayhi Allah banti Isa nabi moka makko kanko Allah Isa mayari de o wona commandant jo Islam o wona administrateur jo molana do ka Islam commandant jo kadi dinakan o wura duubi chapande nay ka hore leedi Allah do o maya kanko Isa al-Masih Isa ibn Maryam alayhi as-salatu was-salam dum do ngari ka qur'ana wonde Isa mayari Allahumma tabaaraku ta'ala wi bal rafa'ahu Allah ilayhi Allah jentin Isa bi mana Allah jawnumo ka makko ko dum woni ko qur'ana wi Allah jawnumo yo Allah jawnumo kanko Isa ka Bible ko andi ton Isa mayari ndare confusion ndaron contradiction ji arde din fi mayde makko nen ka der Bible ka Bible ko annabi Isa rondi croix on nabi croix on ka fello wietengo Golgotha o dawi ko Isa rondi croix on nabi mo ka fello wietengo Golgotha wo nabi e kruwa on chalamangal ka fello wetengo Golgotha wo ko don o challa ko wadi sikaram ko an Sheikh Ahmad Didat you know windi deftere o winde crucifixion o crucifixion ko crucifixion ko wallinede fembe ka chalambal crucifixion ko jettugol dum fixa ka hakkilaji imbe be wonde ila ite crucifié you know crucifixion is crucifying a person upon the and crucifixion is implementing the ideology of the cross in the minds of the ignorant. Yettugol ignorant be anda be jetta fi Isa lowa ka hakil makko mabbe wonde o fempa maka chalambal ko dum woni fempande bi mana majjere fempa may hakilaji imbe ben a ko dum woni hakiga wona Isa mayi de ka croix Jesus n'est jamais mort d'abord annabi Isa mayari taw oya evangelini Isa
kanko rondi croix onabi don o fempa ka Golgota oya bible inni oya evangile wi vous parlez pas de la situation que nous subissions en Guinée cherno anda ko mi wolta ko ayyar ko mi wolta ko fu ko duwadi hein goddo wata ronkude wolde fi hore mu e ko feewndodi si ko newende wuri duda wola fi mayre si ko sattende wola fi mayre ko na du wonte donc dun ko alhaji amadou diallo min kadi mi do wayi landade onon kadi ko hundu won don contribute fi fi situation mo wurude ngon hande quelle est votre contribution. C'est très important. No wolede. Wolte kadi. Mahin e ko wonden kon e mudum. Annabi Isa dun ko alaji Amadou Diallo wolde fi no wuriden non hande lagine. No wolede. Wallahi no wolede. Ko be anda ben no wolirte ko duwa wolede kon ben no jeya e burbe wonde tampinde ben. Ko buri mojjude kala fala do wallitade fi lagine yo yuka yasi wara ko der ga woni tere ngon se ici ko ga jerete sa va nous aider beaucoup dini wol gongon gol ka yasi bugo halaji di ala ka fego en yewte fi du nyande go on taway wona ko wadada kon tun antigi haray hino wodi ko antigi haray no wodi ko wadda ko du woni sabu ha ko hewtuma kon hewtuma donc dum fokko ko yewtete cité ko yo wolu gongam harana e wolir fi tu ye welto artenge temen annabi isa alayhi salatu wassalam o do mayari bay o do aya bible o ya bible ni wonde ko isa fempa ka chalambal o ya bible dun ko akude jean et acte o ya wi e wonde ko wiete do philippe ko on fotta e mum isa no dabbitede ma isa no ronda croix isa rondi mo croix kanko sorti philippe jetti croix nabi don o wi mor don ko jardin de la mort o wi bustanul maut o wi rondi croix onabi ka croix onabi ka fello wetengo jardin de la mort wo ko don kanko philippe o crucifia o nom de jésus e hagigatan ko do dogu halahum wama salabuhu wama qataluhu yaqinan walakin shubbiha lahum qur'an ko dun do wi hen qur'an Jesus was never crucified ni killed. Annabi Isa fempa ka chalambal, Annabi Isa waraka. Naam, yaqinan harako gonga on. Mfami, allawi, walakin shubbiha lahum. Walakin shubbiha lahum. Ben nandin tinanamo. Kuduwadi orthodox bebing. Kambe confusion mo be marion e fi warede yeddobe be wonde isa waraka isa mayano ben koy bible on kadi be mari ko be tippa kadi goddo no wiye belmont ko orthodox jo molana do risjo he mo windi deftere mo yewti fi sifa dun do so ndari ogmandino français jo on ka deftere makko le malheureuse église he mo yewti sifa dun do defton si adarto to wonde isa mayari haray darottor galma purgal yeddunde gal ko bible on e hore mum sabu wadi ha ngalla jonna ko wiyete kon de onno de testament ji didi ha ngalla wada explication ji didi alla jonna explication da ko isa o jonna explication da ko philips haray woni dieu meme e confusé haray woni alla tigi woni confus donc dou le wawa wonde ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira alla towi e do konko ben sifade alla don no hol no way wasi wi i wonde alla no jibi ko wadi kon ko dun so yewti yewtereji didi bawo be wi se die ki adi god said hare ngon sen go don ko ya gomdin isa ma yari isa no doga o jippoto si en jokki do han jango preve ji din mi do andita di tun seeda kono e yondi noray de do tobbere kadi do fejje yeso eli giallo sta jesper bi kono woni di yewtere ne hinde kupude video o mi anda stay ko telefona ngon de do nawnare ta taw tun covid nangi telefona ngon nani mi anda si ko dun kono etan
kono en yondinora e kunte kunte den en tokkindira e Allah yewtere nden faamo tun ko dum dabbuden ay tobbe tammere de winde nen en yewta fi annabi Isa alayhi salatu wassalam ko de woni ko attorno den en gandi tobbe daran den andu Isa ko nulado Allah anda non ko e banu Israila onula faade Israel en ben dina makko kan concernant africain concernant europe concernant américain concernant asiatique be ben bal dina Isa kan ko ka concerni ko Israel tuku ko dum don gurana e bible janne tobere dimere den katana go kadi wali don ko wonde Isa ma yani bakatuji men din dum ittu dum ka hakil ma wata holo dum wata gomdin dum qur'ana holli long hewre mun ko dum jannata en wonde Isa o ma yari haray tobere tambere den ko den woni sakkitorde den en ngattorno de tobere arare den Isa wana o Allah wana o biddo Allah wana o Allah wana o biddo Allah bay ngattorino den don tobere min king wawa fengade ko fitun ha hakil min ki wawa fengade wona sakkitorde den ko dum burete malitede ko sakkitora kon annabi Isa alayhi salatu wassalam bawo o nangama alyahuda nangimo be addimo ka horejo alyahuda be fi nyaawgol mo ko pirate o innete pirate be darno mo yeso be wimo ka bible ko pirate bayo wari o darike on landino mo kungudi tati o wi hey kwang ko an woni Allah Isa ini no ko an woni Allah o wi no okay nyawo won wi mo kadi wo ene ko an woni biddo Allah on Isa wi o wi Isa wi hihi ko min woni nulaadon e bibbe annabiya ko min woni nulaadon e bibbe annabiya guba ben ko min woni nulaado Allah on e bibbe annabiya guba ben aux enfants de Jacob to the children of Jacob donc on andi di tati kala di o wi ko won nulaadon hihi nulaado e bibbe annabiya guba ben nde yewtere annabi Isa yaltunde ka kara makko do alayhi salatu wassalam labbinimo e ko be wimo konko Allah labbinimo ko be innimo konko biddo Allah labbinimo ko be woni noddude aduna Allah on kon faade e jokkugol Isa e midan mi ombiri ko pullo wiata kon mi ukki mi tumbi dun do e der horde hefande mi ombiri bedo mi fawi din sere sacciande mi hewtini on yo musibbe julbe teddube loten hakkilaji men din e konko arata e berde men din kon bonnana e dina kan so yo musibbe wondo arde da wiya ala jabanda problem boni rede finde dina no boni buri kala problem ko problem politique ni hada sikkude lagine nyande go anga yejjiti hari tappantedo kunden on lagine do ko Sekou Touré iwi e Sekou Touré ena lansana konte yawno do ha o wiya kudai ko poma o mayata abadan forever eternellement ko hon dum woni ngullamu don wadano be laami be do hande sikkuda andugo leydi ni si wola fi mayri no waddi en taw be laami be do hande nyoddube ko nyoddi do kom be ko nyoddano be ndego awa gine hande be ardi heda sikkude be waway sakkade ha lutta e mabbe hara nyande go wona goddo go mustahil dum wawa wonde nyande go ko wobbe go si be do miji ke be luttida e mum yo be andu ko e juude wobbe go e wi are e mabbe kambe kadi be watta e juude wobbe go be potto ko dum duwa dum famude hara naya jettu dina ma no bonude la karama on katata recours ma dernier jong heda be itane de fino dum no mojira an heda wiya yen wolu fi bal wuri wonde ata e wolu gongol fu fayda no wayu joni wa expose go strategy anta yimbe no wodi tawaybe dani heda expose the strategy e adversaire joni ka equipe donc a terrain e donc a ballon o dan dapude entraîneur jong coach o dawre o rata
o marka ko ndu ngondo ngantoner jo wiata o sanjay on don defenseur je joni o nada goddo go ko sakko o nado itedo siki problem politique problem socio de development dun na facebook na problem facebook dun no mari tere mum politique tere mum ka tere mudum de dewle kaka fuwa yeji argol expose adin problem jika facebook do ko yebi jabi goddo jabawol mi do andi fi ko won dawol de kon a walli to tono mi toro on sabi alla walli to taw wobbe no yehino ben do ngartira wota wonu sabu wobbe go kadi yaha ayo walli to fi yahube ben taw no ngartira wota wonu sabu no wobbe go kadi yahira hare ko dun tun barma jabagol bay ko pular nanata a hedi yewtere ande fi tawhid e aqida ko mo'iniro nante adna min e lakaram wiida mi accitu dum mi yara wolgol fi piji adna di mi anda hare ko jabo langol ni ko mi talibajo wondo jangude yottina dina nami politicien jo nami on politique fayda ko mi janguno ko ngem mum mi yejjiti e wona kadi dum woni mecci an den on toroto Allah tabaaraku ta'ala ko Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana Allah ardina men mujjubben o ta ardina men bombe ben ko do du'a marden ko do den e yo Allah mujji ngardibe yo Allah mujji fiyake leydi mending yo Allah fewnu en haray musibe julbe teddube de do yewtere men ko hando arden hande e de do nyalande nyande sappo e jeenayi decembre le 19 decembre 19 december 2020 findintingol haqqilaji julbe ben e musibe ben e salatu wassalam haray on jaarama e jango kadi inshallah gila 23h GMT de mari sifane do yewtere e yewtere don fi 24 e 31 on iudi munding dun kaka page meden kaderol meden radio guinee USA inshallah on jaarama buyi wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sallam joni mi do hediti wiuno be no mari questionji sedaaji te questionji din ari mi jaboto din inshallah wayno dire السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله إلى لقاء جديد دين سايغو هاري ميدو هيدي تاريستوي لاندي مودي سيدا كو همو ديري تيمون ما كو ناندي مودون با وقبغو يونو بفالة لاندادة سيبي لاندي كسيم دو عندي إن شاء الله مجابو إبراهيم كامارا I miss you so much أستاذ مومبيا I miss you too brother لو خير الجزاء آمين آمين God bless you my أستاذ okay God bless you too brother Ibrahim Kamara السلام عليكم ورحمة الله ماشي طيب we has do the gem كم شيخ et tous les participants بارك الله فيكم دانتا جالو بارك الله فيك كلا تي ريكومبانس بار okay je remercie Hibioso Amanyo. Yoko, va multiplier votre argent là-bas. Laissez-nous en paix. Vraiment. Merci beaucoup. Don't mind him. Exactly. Ok. La connexion internet est très faible. Votre parole, ça coupe beaucoup. Oui, et c'est ça même. Kaliyankeba, Linsan. Ok, Oustad, bonsoir. Oustad, bonsoir depuis Washington DC. Que le bon Dieu vous paye. Amin, amin. Mohamedou Kitia Diallo. Amin. Assalamu alaikum, Oustad, on jaram. On en kadi on jaram. Barakallahu fikum depuis Allemagne. Ok, wa baraka fi. Hakim Castro. Faire de cadeaux Noël à ses enfants, c'est bien ou non? Barakallahu fi. Castro, Hakim Castro, Abdul Hakim Castro vient. Hakim, c'est le chaz. Donc, Allah tabaraka ta'ala tuni, Al Hakim. Tayy, baraka fi. Wa barakallahu fika.
Odo ko landi eske hino dagi kawada nen faibe men ben kado fi Christmas on mano wiye Noel on. Wadangol faibe ben kado Noel on ko hunde harman dengene njulbe ben no harmi fiw. No harmi Allah para awliya. Wanaye nyintimbe, wanaye nyimbimbe, wanaye njugobe alliance ebange dina. Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Hu wondirdo e mabbe wona bidde mabbe ha jokki be lay mabbe din hare ko mabbe o jeya annabi sallallahu alaihi wasallam man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum si anandintini ke yimbe ko be wadangol bibbe ben kado fi noel on ma wiya christmas on bon fete de noel ko kongongol hana na ngene julbe ben happy christmas on wiya don't say it you are not a christian we are muslims just see. You know why? Because they know Eid is part of faith and part of your own worship. Kambe be andi wonde Eid ko wiete Eid kon ko dewal bay non na dewal gal be irriti be nabata hunduko e maggal. Jon non an labani ma pos wonde Christmas on ma Noel on wona e dina dun jeya. Jon non are sa nabani be don bon fete ma nabani be kadoji ma wadani bibbe ma kadoji hala nanitini ke hefer ben don dun ko haram daga ki fiw. Tayib. Respect à vous, ok? Respect à vous tous. Ah non, non, non. C'est pas moi le grand, plutôt c'est vous. Ah, donc, on dit, on doit faire un peu de temps pour que vous vous souveniez. Ça, on a dit, il faut que vous vous souveniez. Il faut que vous vous souveniez. Il faut que vous vous souveniez. Karamo ko en wawi wajade, ma karamo ko en waji ki ko selli, ma be wawi yewtere, ma ko be yewti faddu lakum. Grand respect pour vous. Teddu ngangal, chapeau. Teddungal e burangal fu ko onon be jettube tammon do hedilan wadi di commentaire ji do partage yewtere nen ko onon je burangal c'est vous les grands ko onon woni grand be ben c'est pas oustaz mombea fiou c'est pas oustaz abdallah mombea et moi voir votre numéro mon numéro c'était écrit par l'administrateur du page c'est le 622 OK c'est le 622 oui 27 11 67 Abdallah Oustaz Abdallah Mombeya Pa OK 67 Merci beaucoup Oustaz et merci à vous tous Solomon Poutine Junior Inch'Allah Mais aujourd'hui j'ai pas vu les Erdogan mais il y a rien d'Erdogan de Bende Ok, merci beaucoup, Oustaz. Amina, ya Rabbi. Bye, bye. Thank you so much. Thank you very much. I love you. Mido saligade. Mido saligade. Kono mido wadi. Kono saligade. Elle était pérenne si buuba hare saldigi on ko dudun ko rabbi dikon ko yontigi bubbin ko de den golota ha modja je préfère de cadeau de Noël à mes enfants non Hakim Castro non il est formellement interdit de le faire o ta wadam bibbe mabbe cadeau fi Noël Christmas dun ko hunde de dagaki few ke oustaz mino jarri bora daragol ko harmi Ok, Mohamed Balde. Neddo jarri bodado ndarugol ko harmi kaw andi don taw koko ndarde don harmi yo yettu Allah haray o hebi fuddode tububuye. Harmi don kado hebi feccere tububuye. Haray joni yo wakilo tun o terto wondude en nisugol yirko ndarayno kon o terto. Seda fala non yo yaw tertagol ndarugol ko harmi kon haray hebbin jangugol Qur'ana e jantagol inde Allah e julugol jemma toro Allah tabaaraku ta'ala fi mudum. Sa duddini dum Allah tabaaraku ta'ala ittete mudum be wi'o goddo go arno ko karamo ko jo wi mi goddo go arno yidi ndar mi do yidi ndaru gor rewbe janambe karamo ko jo ni kala ne dar dar debbo janano yaw juula dar didi kaffara ko darda kon o ya artugol makko ko kare fu don kadi yo taji to yi debbo kadi o ndari on kadi o dokki kadi o salligi o juuli dar didi
e den yalla ngal o tey yalla makko ngal fo woni ndarugol e julugol on tuma haari o joodi mo miji to wi o wi ndara mi accitay ndarugol be rewbe parce que mi yangike o yiltagol saldi go julo han fejjiti kerol wacciti ndarugol rewbe ben iblis ari ka makko kiki de shaytan shaytane inni wo ene ha joni da julde ko da julde o eni o mi ala julude chaque fois bay mi ndari si mi ara mi jula jonno mi acciti parce que mi yangike vay vie ngongar jol julangol iblis ay na won don hande kadi mi hollata ma debbo janano minule ndarugol mo bay ko julata ko no mettalan hande kadi do be nani o yakadi wi an kadi haray a jaram haray a fawtini lan doggongol toujours salligo jula o woni don joni acciti ndarugol ko harmi a faway hore ma kaffara amna a faway hore ma tubu buye hara ko tubu buye sattowo ngerino wonki makin dum do ya dum don yawete hobbitugol ma e der wadugol ko harmi kon duddina jangugol qur'ana duddina insinagol duddina julugol jemma allah tabaaraku ta'ala dogina e bernde ma den itta e yidugol kon ko harmi don nani inshallah musiba jaraama tayib thank you brother ok ustaz on est fatigué de vous Ustaz, on est fatigué de vous. Oui, mashallah, Ustaz, on jarama. Ah oui, les gens entendu. Je n'ai pas compris ça. Ok, longue vie. Vraiment. Ok. Salam alaikum. Que le bon Dieu vous protège. Ok. Jarama. Salam alaikum. Ok. Assalamu alaikum for monte video. Ok. Aywa joni hara inshallah en hari hando handere den ko do wonden darade on jarama buyi wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.